Banndiraaɓe tedduɓe, on calminaama. Ɗo ko leydi Mali. E oɗo saanga ceeɗu naati heen tigi no feewi. Enen balɗe Mali ne wuli haa ɓurti banngal nguleeki ceeɗu. Yo Allah addan meɗen moƴƴere. Yo wona meɗen ceeɗu moƴƴo malaaɗo. Yo Allah addu jam e nder leydi meɗen Mali, caɗeele goɗɗe Afrik, yo Allah ittan en caɗeele ɗe kala e denndaangal jokli Afrik ɗi kala. Wona meɗen jam e cellal sellireede. Ɗo ko yaltirde wuro. Ko leydi Mali, wuro wiyeteengo Kaay, caggal wuro woni ɗo. Ɗum noon, calminaama waɗɓe abonné hello meɗen, kala ɗo ngonɗon nder Afrik, aduna o kala. Noon kala on calminaama, kadi on mbeltanaama no feewi. Ñaagoɗen Allah haa jooni, Allah addanta meɗen moƴƴere nder Afrik kala. Leyɗe Afrik kala, deeƴere kam e jam, cellal sellire arta heen. En kala ngona neɗɗo gooto. Nde tawnoo Afrik en ceertaani, seerti men tan ko ardiiɓe bonɓe ɓe, enen kala ko en gootum. Tawnoo ko leƴƴi gooti ɗi, ko diine o gooto, ko ɗemɗe ɗe goote.